Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Aray, a'uzu billahi minash shaytani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa, summa salatu wassalamu ala ibadihi allazina istafa, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hara, inchallahu, musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, kala ka wawɗo wonde e hoore aduna Allah on fof, wonɓe heɗitaade o radio ɗo, radio Laawol Kisal, musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminaango l'islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗu en, en fof meɗen hara ko en jeyaaɓe yimɓe aljanna. Haray en weltanike, inchallahu, al akh al fadil Oustaz Abdallah Bouriya, inchallahu, e Hajja Ñippi, inchallahu, e wonɓe ka technique ɓen fof, e Alpha Oumara e Mouhammadou Ali, e kala wonɓe e wallitaade waɗa ga yewtereeji, ma waɗa lande, ma heɗito, ma senndita yewtereeji ko wona waɗeede ga kon, ma wonɓe e finansude jawle muɗum, ma wonɓe e addude feereeji, e kala wonɗo tambitaade oɗo, yo Allah lonto mo ka haajuuji makko, keneeji e gunndooji ka ɓeynguure makko. Yo Allah urnan en radio Laawol Kisal on, waɗa mo hisirɗo aduna, daɗirɗo yawmal qiyama, wondude e kala radioji meɗen ɗin foppu wonɗi e yewde fii l'islam. Haray, inchallahu, ɓe inni lay yo min daɗɗu. Min daɗɗana Docteur Mouhammadou Wuri Bari, hafizahullah. Haray kamɓe waɗanta en nde yewtere nden bi iznillah. Haray ɗo no ɓe naatude, haray ɓe yamiri lan daɗɗugol ngol kene haa ɓe waawa seenaade. Jooni noon fewndo ɗo ko fewndi ko honɗum haana yewteede, ko fii lewru suumaye. Jooni ado mi naatude fii yewtugol toɓɓe seeɗa no jaɓɓorten ndu lewru suumaye, ma ɓure ko woni e nder lewru suumaye. Miɗo faalaa yewtugol ɗo, hay si tawi ko toɓɓe 5 ma toɓɓe 10, ɗee toɓɓe ɗo ɗe annduɗen wondema pellet, ɗe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, sa waɗii gootun e majje, Allah yaafoto ma bakkaatuuji maa ɗin, o okka ma aljanna. Jooni noon hiɗen juulude, ɗen hoorude, ɗen hajjude, ɗen zakkude, ko fii ɗaɓɓugol aljanna, yo Allah hokku en aljanna. Jooni noon ɗee ɗo, haray ko piihoy tawata en wattanta hakkille makkoy, kono ɗen haani wattande hakkille makkoy, piihoy ko okkay moƴƴere. Tentini enen ko woniri ka Occident ga. Mi fuɗɗora ɗon jonna misal gootal. Ko tawata monta e bakkaatuuji ma, okka ma moƴƴere. Honɗum woni ɗum? Salligagol haa moƴƴa si haa waalo. Wonda e salligi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, wo kala salligiiɗo haa moƴƴi, so yehi o waali, Allah adday malaykaajo spécial ko ayna mo haa weeta. Seytaaniiru hay huunde ɗo ɓadataako ma. Malaykaajo wonay hakkunde ɓanndu ma ndun e conci ma ɗin. Ko non o ayniray ma haa weeta, hay huunde ko boni ko waaway ma hewde. Ɗum ɗo, musidɓe julɓe tedduɓe, ko piihun doso kun, kun en wattanta hakkille muɗum. Enen wonɓe Europe, gaz tawi hino ɓuuɓi, ndiyam wulɗan no woodi. Salligo haa moƴƴa, ma salligi mo juulirɗa geeƴe on e safe witiri on nde hiɗa waalo, waalo hara ɗa wondi e laaɓal. Seytaane ɓadotaako ma. Sa nani goɗɗo no hoyɗa ko hulɓini, cirku carka, ma himo maƴa, himo ɗenƴo, o waalo daari e laaɓal. Seytaane yiɗa laaɓuɗo. Seytaane ko tagaa ko e yiite, ko ɗanninta yiite wo non ko ndiyan. Sa memi ndiyan ɗan tun, anndu haray tigi tigi on, an seytaane on seedi. Ko ɗum ñande goo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yii goɗɗo himo seytini. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ini wohi ɓe anndi konngol, so wowli ngol ɗon tun, seytaane on iwa e makko. Wi'ugol, "A'uzu billahi minash sheytaani rajim," ma yo yawo salligo. Si goɗɗo seytini hara himo dari, ko yo jooɗo. So seytini hara himo jooɗi, ko yo waalo. Si tawi noon hara ko ɗo woni ko seytini, haray ko yaw o salligo. Haray yiite wonge makko ngen ko seytaan, ko ɗanninta yiite ngen haray ko ndiyan ɗan. Yo Allah ɗandu en bone makko. Toɓɓere aranere. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden kadi ko honɗum haanɗen waɗugol? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo kala gooto e meɗen salligiiɗo haa moƴƴi. Salliga no salligorta, salligi normal. Sa gayni salligaade, inna ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirin. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ndaare o du'a daɓɓo ɗo, yeru ko salligiɗa kon, jannguɗa o du'a ɗo, hay huunde a ɓeydaar ɗo. A yahaari Makka, a yahaari Madina, a yahaari Madina, a yahaari Bonfi, hay e nokku. Salligoɗa tun haa moƴƴa, jannga o du'a ɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Wa futihat lahu abwabul jannati thamaniya, yadkhulu min ayyiha sha'a." Rawahu an-Nasa'i wal Imamu Ahmad. Sa salligike haa moƴƴi, a janngi o du'a mo mi janngi ɗo jooni. A wi, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni min at-tawwabina, waj'alni min al-mutatahhirin." Wo Allah udditante dambuɗe aljanna ɗen ɗe fof majje ɗe jeetati non, ko ngal faalaɗa o naatiroyta yawmal qiyama. Ndaare nafoore. Ɗum ɗo kutatama hay e huunde. Ko faalɗen ko aljanna, yo Allah okku en. Jooni noon, so tawi neɗɗo on ko siko ƴoƴuɗo, de salligi ma boni, o yo salligoɗa. No salligorɗa kadi, haray hannde kadi janngo o du'a ɗo. Ñande goo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakuno, "Inni Bilal, mi nani hito ŋoro ŋara, hito teppe ma ɗe yeeso an ka nder aljanna. E nden yeeso nan ko golle honɗum e moƴƴe wonɗa waɗde?" Seydina Bilal o hugini haa o ɓanti. O inni o annditaari si wonaa tun, kala tuma nde salligi boniri mo, o salligoyto. Si o salligike kadi, o juulanay Allah darɗe ɗiɗi, o toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okku mo aljanna. No woodi hadis ka ɓe maaki ton, ko reenata salligi o ko aaden gomɗinɗo. Woni ɗiɗi. Ɗon kamɓe ko faalte anndintinde ko honɗum kadi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki. Na, musidɓe julɓe tedduɓe, haray o yaafoto, haray o nani ustaz e maaki ɗo, haray ko téléphone fixe on ɓe naatiri. Téléphone maɓɓe on ɓe naatiri, wonaa téléphone fixe on, haray jama on no noddude ɓe, pertibiya, muhadara maɓɓe on. Haray eɗen tori jama on fof yaafuya, inchallah. Haray ɓe arta e jooni kadi, so tawi ko ɗum Allahu lanɗo muuyi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Haray, inchallah, musidɓe julɓe tedduɓe, haray meɗen yaafini ko woni ko kupi ɗo kon, haray ko appel ji ɗi woni e ɗuuɗude, inchallah. Mi alaa ka suudu, haray mino ka musidɓe meɗen ɗo. Jooni mi naatiri téléphone maɓɓe fixe on, inchallah, meɗen yaafini. Haray, inchallah, ko wonnon en noon ka toɓɓere, mi fuɗɗito, toɓɓere aranere nden ko wonno ko waalodagol e laaɓal, waaloda e salligi. So a waalodii e salligi, inchallah, seytaane woɗɗitoto ma, hay huunde waataama ɓadaade, inchallah, a waaloto e jam, inchallah, kala ko yiɗaa ɗon e koyɗi, haray ko noon ɗi wonirta. Haray toɓɓere ɗiɗaɓere nden ko wonnoɗen e yewtude ko honɗum? Ko wondugol e salligi. Ko aaden gomɗinɗo tun wondata e salligi. Fodde hiɗa wondi e salligi, seytaane sowinsintaama. Jooni noon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, dambuɗe aljanna ɗen ko ɗe jeetati. Sa salligike haa a gayni, a janngi o du'a mo wi'uɗen ɗo, a wi'i honɗum? "Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirin." Ko honɗum woni ɗum? "Ashhadu", mi seedike, "an la ilaha", alaa reweteeɗo, "illa Allah", si wonaa Allah, "wahdahu", kanko pet, "la sharika lahu", o maraa kafidiiɗo. "Wa ashhadu", miɗo seedoo kadi, "anna Muhammadan", no annabiijo Muhammad, "abduhu", ko jiyaaɗo makko, "wa rasuluhu", ko nelaaɗo makko, sallallahu alayhi wa sallam. "Allahumma", yaa an Allah, "ij'alni", mi torike ma waɗan, "min at-tawwabina", jiyaaɗo e ɓen tuubooɓe, "waj'alni", waɗaa lan, "min al-mutatahhirin", jiyaaɗo e ɓen laaɓuɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, wo kala o jannguɗo o du'a ɗo ɓaawo salligi, Allah udditanay mo dambuɗe aljanna ɗen ɗe jeetati ɗe fof majje, ko ngal o faalaa wo o naatiroyta yawmal qiyama, yo Allah okku en aljanna. Nafoore ɗiɗaɓere nden ko okkata aljanna, tawata ɗum ɗo kadi kutataama hay e huunde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo kala on juuluɗo darɗe nayi, ko adii o juulugol fana, o juuli kadi darɗe nayi ɓaawo o salminde fana, haray Allahu subhanahu wa ta'ala on harmini yeeso makko ngon e naatoygol yiite jahannama. Ɗum ɗo ko honɗum sattani en, musiɓɓe? Si salliijo on noddini, ko ɓuri heewde kon enen ka wonirɗen ga Europe, ɓe accay 10 minutes hakkunde noddinaandu ndun e darnaandu ndun. Immoɗaa waɗaa darɗe ɗiɗi salmina, immoɗaa kadi wattaa darɗe ɗiɗi salmina, habboɗaa hannde kadi haa tuma nde salliiji on darni, imaamu on feƴƴi. Si tawi a waɗii ɗen darɗe ɗon nayi, tawi ɓe darnaari, ko yaa ɓantu juuɗe maa ɗen toroɗaa. Du'aa hino jaaboo hakkunde noddinaandu ndun e darnaandu ndun. Naa yo on tigi jooɗo ɗon, haray hannde kadi e wowlugol maa ño'ugol yimɓe. Ko yaa nanngu ɗon, tampiɗaa du. Si yehi ɗon haa on salminii fanaa on hannde kadi, ko honɗum haanɗaa waɗde? Ruƴƴaa darɗe ɗiɗi, salmina, immoɗaa kadi wattaa darɗe ɗiɗi, haray salmina. Haray ko honɗum? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala duumiiɗo e ɗum ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala o harmina yeeso makko e naatoygol yiite jahannama. Yo Allah harmin geece meɗen e yiite jahannama, enen e mawɓe meɗen. Toɓɓere tataɓere ko haanne wattande hakkille e nder ndu lewru suumaye kadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, wo darɗe 12, wo kala juulanɗo Allah, naafani Allah e nder ñallal ngal e jemma on, darɗe 12, Allah mahanay mo suudu ka nder aljanna. Bana Allahu lahu baytan fil janna. Man salla lillahi 12 raka, bana Allahu lahu baytan fil janna. Ko honde woni ɗen darɗe 12 naafeteeɗe e nder ñallal ngal e jemma on, Allah mahanama suudu ndun ko aljanna? Ko darɗe ɗiɗi ɗe juulataa ɗen ado a juulude subaka. Nelaaɗo maaki wo ɗen darɗe ɗon ɗiɗi, wo raka'ata alfajiri, ɗen darɗe ɗon ɗiɗi, khairu min ad-dunya wa ma fiha. Baraaji majje hino ɓuri moƴƴude aduna on fof e kala ko woni e aduna on. Woni ɗiɗi. Ado a juulude fana, waɗa kadi darɗe nayi, woni jeego. Si a salminoyi futuro, juula darɗe ɗiɗi, woni jelu, woni jeetati. Ɗiɗiije ɗen ka subaka, nayiije ɗen ado fana, woni jeego. Ɗiɗiije ɗen ɓaawo fana, woni jeetati. Sa salmini futuro on, waɗa ɗiɗi, haray woni 10. Sa salminoyi geeƴe ɗen kadi, waɗa ɗiɗi, haray woni 12. Sa reenike e ɗeeɗo, a duumike e ɗiɗo, ñande be ñande, ɗeeɗo fuutaaki ma, anndu ñande be ñande Allah subhanahu wa ta'ala mahanima suudu ka nder aljanna. Ɗeeɗo ko feereeje. No gasa noon goɗɗo lanndo, mi wowlaari fii alansara o. Alansara o kan no mari moƴƴere spécial ko yowondira e ɗeeɗo. Ɗeeɗo kadi ko feereeje kadi e par rapport e ɗe ɗe mi wowlinaane, nayi ado fana e nayi ɓaawo fana o. E to fop waɗa, musiɗɗo julɗo tedduɗo. Ka alansara Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko honɗum e maaki? Wo rahimallahu imra'an. Mi toriki Allah yo Allahu en yurme on neɗɗo, salla arba'an qabla al asri. O juuli darɗe nayi ko adii o juulude alansara. Oɗo haray Allah Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam torike yo Allah tippi yurmeende ma, yo Allah tippi yurmeende meɗen, inchallah. Toɓɓere kadi ko tawata jama o no welsindi e muɗum, ko tawata kadi koko acca okkata aljanna. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki honno, wo alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Wo hajju jaɓaaɗo, hay huunde alaa ko Allah yoɓira e ma sima a naatat aljanna. A yiyay ɗo patronjo mo Allah okkori feere, ko maapinimo ko parcelle ji, ko maapinimo ko camion je, ko maapinimo ko waɗu soodugol otooje, waɗa taxi, darnugol cuuɗi, étage ji, waɗa parcelle ji, hectare ji, waɗa ferme ji, ya waɗoya piiji tun, sooda terrain ji tun, mara lorrugol julɓe Allah ɓen tun, hara o anndaa ko on to Makka hikkori. Awa anndu ɗo alaa ko laɓɓinta goɗɗo e bakkaatu. O wa'a wano ñande neene makko jibini mo, o ñande o yalti ka reedu yumma makko, sina tuttoygol farilla hajju. Alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajju ɗigguɗo jaɓaaɗo alaa hay huunde jojji sina aljanna. Ɓe maaki e hadiis goo, wo man hajja fa lam yarfus wa lam yafsuk, kharaja min zunubihi ka yawmi waladathu ummu. Kala on hajjoyɗo, o waɗaari faasiqankaaku e piiji bonɗi ton, o laaɓi e bakkaatu wano ñande Allahu subhanahu wa ta'ala o yaltini mo ka reedu yumma makko. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi kadi, ko honɗum kadi woni ko okkata kadi aljanna? Hara a tampaari hay e huunde. Birrul walidayni, ɗiggalngol neene e baaba. Sa tike yumma ma e ben ma, a heɓay aljanna hara hiɗa wuuri. Dalil meɗen e muɗum, ñande goo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe ƴewa ka mimbar. Ɓe inni amin. Ɓe ƴewndiri e teɓɓe kadi ɓe maaki amin. Ɓe ƴewndiri e teɓɓe kadi ɓe maaki amin. Ɓay yehi haa ɓe salminoyi, saabaaɓe inni, min woowaa nanirde ɗum ɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum amminɗa? Nelaaɗo maaki amiina ara on, ko Jibril ari inni yo mi innu amin. Kala mo lewru suumayee ndun tawi, haa suumayee on yehi, hara himo luttidi e bakkaatu. Wo yo luttoy ka yiite. Jibril inni amin, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi maaki amin. Yo Allah dandu en. Jooni noon haray yakka seede meɗen, suumayee on hino arde, haray ko en wattan hakkil moƴƴa. Ɗiɗaɓun ɗum ko honɗum ɓe inni amin? Ko kala wuuridiɗo e yumma muɗum, e baaba e muɗum, ɓe ɗiɗo non, maa gooto e maɓɓe, ɓe wuuridi ɗon haa Allah ƴettiti ɓe, a yanganaaki ɓe ko wonta sabu okkuma aljanna, wo ya luttoy ka yiite. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki amin, Jibril inni amin. Sa waawaari yangonanaade mawɓe maa ɓen jawdi maa ndin, yangoran ɓe doole maa ɗen, kono wata ɗiɗo a ronkidu ɗiɗo fop. Sa waatay ɗo fof yoɓu goɗɗo ko ara yanganooɓe hannde kadi dankooɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Rida rabbi fi ridal walidayni." Weltingol Allah ngol. Yarluye Allah on no e yarluye mawɓe ma ɓen ɗiɗo. Hiɗa faala annde Allah no weltani ma, ndaaru si mawɓe ma ɓen hino weltani ma. Sa juuli, a hoori e hajji, hara ñande be a yaha e Makka. Si mawɓe ma ɓen no tikkan ma, hiɓe seytinan ma e hoore goonga maɓɓe, anndu pellet Allah kadi haray himo seytinan ma. Mi wannay on ɗo qissa daɓɓo. Gooto Arabuujo Allah okkuno mo ɓiɓɓe njowo, jiwɓe. Jooni non, tawi ko faala ko yo jombin arano on no ɓe hecciri non. Tawi non hannde kadi neene maɓɓe maayi, ko mawɗo on tun lutti. Jiwo njano on o deesidi wondema o jombataake, fii honɗum so o jombaama o yehi ka moodi makko, haray alaa da ko dankooben makko. Arɗo ƴami o ini tigi tigi yo jombe miñiraaɓe am ɓen taho. Min tigi tigi on mi wonay ɗo mi dankoo baaben am. O wakkili hannde kay dankagol baaba en makko, o wakkilaaki jombere nde. Ya subhanallah. Woni haa miñiraaɓe makko ɓen foppu jomba. Ka ɓen ɗon gaynata jombeede ɗon mawɗo on maayi. Ɓay mawɗo on maayi, oɗa o jombaaka hannde kadi, tawi mawɗo on wasiyinoke e miñiraaɓe makko ɓen. O inni wo ko satti, wo ko satti, wata on senndoy ɗen ndondi ndin, sinaa tuma jaaja mon jomba. No jaaja maɓɓe no mbaawɗo on maayirno, moodiɓɓe miñiraaɓe makko ɓen fop jooɗi e noppi miñiraaɓe makko ɓen, ɓe yeeyi galle ɗen hannde kadi, ɓe senndi ndondi ndin, tawi hannde kadi o jiwo mawɗo on alaa ka wona. Ado ɓe yeeyude galle ɗen, ɓay o anndi ko hombo soodata, o noddi on. O inni ɗo faala ma yeetaade annde an e gunndo an. Mi ƴamanooma, buy faalanooma lan jombugol. Kono mi inni mi faalaaka hannde kadi jombeede sabu alaa ko dankoo mawɓe am. Jooni non mawɗo baaben am feƴƴinii hannde kadi. Ka ɓe feƴƴini ɗo miñiraaɓe am ɓen fop ini koye galle ɗe yeeye. Ɓe accaari ɓe gollitira wasiye ko baaban wasiyinoo kon. Jooni mi torike ma, accan ɗo hay so tawi ko haa lebbi 6, mi ndaara si mi heɓay ko waata lan jombude, min kadi mi yaara ka dewgal am. Tawi sooduɗo galle ɗen en ko aaden moƴƴo, huloowo Allah. O acci mo ɗon lebbi 6. Ɓay lebbi 6 ɗin timmi, o noddoyi oya. No o noddirno debbo on hannde kadi, o sikki oya inna jooni hannde kadi yo yaltu, tigi tigi on ko ɓe haldunoo kon lanni. O noddi mo haa o gayni. O inni himo faala arde ɓe yiide. Oya maapi hannde kadi huli. Soɗɗo galle ɗen ari haa tawi o sonnaajo. O ƴetti kaydiiji ɗin, o jonni mo. Tawi ko honɗum woni e ɗin kaydiiji? O gorko ɗo, o yehi ka laamu. O ƴetti hannde kadi galle ɗen fop, o waɗi e innde on debbo mawɗo ɗon. O inni ɗe galle ɗo, mi waɗi ɗe ɗo teŋe hakkundeeji meɗen. Si tawi mi weliima moodi, ko ɗe galle ɗo woni teŋe maɗen. Si tawi kadi pellet mi welaari ma moodi, hino ɗo kaydiiji ɗi mi okkiriima ɗe galle ɗo li wajhillah. Fii Allah mi okkirma ɗe ɗo. Sabu honɗum? Ko dankinoɗaa mawɗo ma on kon, ko salinoɗaa jombeede kon, fii dankagol baaba en ma, ko ɗum ɗo woni ko Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓitiri oɗo. Sonnaajo on jaɓi oɗo moodi, oɗo jombi mo, o wonti ka galle, galle ɗe wonno e muɗum ɗen, ɗe wontani mo hannde kadi, tawi kanko jeyi galle. Jooni hino gorko huloowo Allah, marɗo feere, hino galle, hino golle, hino tigi tigi o welo welo, e hino kadi barke mawɓe makko ɓen kadi. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, enen sukaaɓe ɓen, nanen nde yewtere ɗo, faamen nde ɗo kadi, golliteren nde ɗo kadi, dankoɗen mawɓe meɗen men. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kala jogoriiɗo annde mawɓe muɗum ɓen, yo Allah on moƴƴintin hakkundeeji maɓɓe. Haray si ɗum ɗo feƴƴi, ko honɗum kay tawata piihun okkay kun aljanna, tawata haray wattanta hakkille muɗum? Ndaare ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Wa man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna." Kala on laatiiɗo hara yewtere makko sakkitiri nden ko la ilaha illa Allah, o naatay aljanna. Nde ɗo non ko ya eto nde ɓowra ka ɗenngal ma. Sa faalaama yo imaanu ma on wontu keso, ko ya wi'u la ilaha illa Allah. Nde wi'uɗaa la ilaha illa Allah wo, haray imaanu ma on o wa'i, way so tawi hara suudu ma ndun ko pentirnoɗaa ndu ko couleur bleu. Inna la ilaha illa Allah, hara bleu on iwi wonti dane. Sa wi kan la ilaha illa Allah, dane on iwi kadi wonti couleur goo kadi. Sono be haray o wonti keso kadi. Haray kadi la ilaha illa Allah, goɗɗo luttoyta e nder yiite jahannama, hara mo wi la ilaha illa Allah, hara ɗum no laaɓi e nder ɓernde makko. Si ɗum ɗon feƴƴi, o du'a mo tawata en fof hiɗen hunji mo, mo ɓeynata on sayyidul istighfar. Ko kanko woni kooho kala ko insinorte kon ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kono hara hiɗa hiɗe welsindi e makko. Ɗum ko honno? Ko wi'ugol, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta. khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta." O du'a ɗo mo ɓura bindi tati e feccere. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko honɗum ɓe maaki o du'a? Wo sa janngi mo bimbi, hiɗa gomɗini Allah, ɗa hooli ko woni e makko. Allah ƴettiti wonki hum makko ɗum e kiikiiɗe, fa anta min ahlil janna, ko a jeyaɗo yimɓe aljanna. Siko kiikiiɗe jannguɗa mo, Allah ƴettiti wonki hum makko ɗon ɗon e weetude, wo fa anta min ahlil janna, ko a jeyaɗo yimɓe aljanna. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum ɗon ndi haani jikirgol, ko ɗum ɗon ndi haani jantagol, na jooɗagol yiltondirgol e Facebook ji, jooɗagol e noddugol yimɓe. Lika mobile no waɗi gratuit, no ɗo wowla ɗon hara ko ño'ugol tun e fenugol tun tigi tigi on ka bakkatu mum moɓete. Wattani hakkille oɗo kadi. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, du'a kadi okkayɗo kadi aljanna, montanama bakkatuji, heɓoya tefoore Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yawmal qiyamati hara kutarima hay e hunde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo kala on wi'uɗo, saanga noddinayɗo, on woni e noddinde. Ɗo e naataniɗo ka noddinayɓe ɓen. Haray si jama on annduno baraji ko woni e noddingol mo ɓe wona eno noddinowo. Fii honno, si goɗɗo noddiniri sabi Allah, kala ko nani hito makko ngon fof, seeditanoyto mo yawmal qiyama. Jon noon sa jokki noddinowo on, so inni Allahu akbar, inna Allahu akbar. So inni ashhadu an la ilaha illa Allah, an kadi inna ashhadu an la ilaha illa Allah. So inni ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, an kadi inna ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. So inni hayya ala salah, inna la hawla wala quwwata illa billah. So inni hayya ala al falah, inna la hawla wala quwwata illa billah. So inni Allahu akbar, Allahu akbar, inna Allahu akbar, Allahu akbar. So innoyi ka fen, la ilaha illa Allah, an kadi inna la ilaha illa Allah. Sa gayni ɗum ɗo non, ko wonɗum hanuɗa janngugol hannde kadi. Inna Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila, wab'athu maqaman mahmudan allazi wa'adta. Wo kala janngu o du'a ɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, wo hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama. Rawahu al-Imam al-Bukhari. Wo haray tefoore an nden daganike o ɗo yawmal qiyama. Pellet mi tefanoyemo. Ɗum no kay ko won ɗum ko tatay. Ila ko ko fuɗɗiɗen ɗo fof ɓe landaaki en 10 euro, na 50 euro, wona 100 euro. Ko piihoy tawata toso koye ni koye waɗata, fiyo Allah subhanahu wa ta'ala okke aljanna. Tentini non, tentini non, hara ko e nder ndu lewru suumaye ɗo kadi woni ko waɗɗa ɗum ɗo. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, ko okkata aljanna, hara kutaarima hay e hunde. Ƴante hadis daɓɓo mo en fof hunji ɗen. Mi yimino mo haa hannde kadi jooni hay paykoy koy no hunji mo. E maaki on non, "Man bana lillahi masjidan, bana Allahu lahu baytan fil janna." Kala darnanɗo Allah suudu, juulirde, ka aduna ɗo, Allah darnanoyte suudu ka nder aljanna. Darnugol ngol ɗo noon, na innugol ko bee ko an tun darnata juulirde nden fof, hay so tawi ko mbuuɗu gooto. Fewndo ɗo noon mi waɗa entre parenthèse, musidɓe julɓe tedduɓe, mi lansa appel o. Haray Belgique ɗo, fewndo ɗo ko mbi alhamdulillah, teddungal jama on fof, hara inchallah en gudditay ɗo juulirde meɗen mawnde nden ɗo, le 11 mai ɗo, ɗum ko juma arowo yontere hannde, inchallah, mo Allah tawni, yo Allah on tawne. Haray fewndo ɗo no weƴƴiteede, mimbar no waɗeede, mihrabji no waɗeede, microji hino waɗeede, caméraji hino waɗeede, mo beeyo etel ngel mun naata e nder muɗum. Haray ado mi feƴƴude ɗo, haray bandirawo meɗen, mo yiɗa inde mum, haray tigi tigi on jante, o faabori en hannde mbuuɗi, tigi tigi o montan ɗuuɗuɗo, ɓay o inno wata mi wowlu, mi ala wolde inde makko, mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah wurnan mo fayɓe makko ɓen waɗa barki e maɓɓe, wondude kadi e kala jogiiɓe sonja telen ɓiɓɓe muɗum ɓen, feppindina mo e moodi makko ya rabbal alamin. Si ɗum ɗon feƴƴi, piihun toso kun kadi okkay kum aljanna, yaafo ma bakkatuuji maaɗi, hara kutama hay e huunde. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki on non, "Liyubashshira al-mashsha'una fi zulami ila al-masajidi bin nuri tami yawmal qiyama." Wo weltinir humpitu no woodani ɓen seppayɓe e niɓe, e jaangol, e nguli, yahugol ka juulirde, fii juuloygol subaka, anndu no woodani ɓe annoora timmuɗo yawmal qiyama. Immo ka mum, fewndo hiver no wuli, ma no ɓuuɓi, salligo haa gayra, suto ka juulirde, fii juuloygol farilla Allah on. Yawmal qiyama, Allah wattanoyte nden niwre ɗon, hara ko jalbeendi annoora e annoora, ko ɗum wonti lumbiroyta siraate, yo Allah lumbinoy en en fof meɗen. Haray noon juulugol subaka, julde jamaa ka juulirde, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala heɓuɗo subaka ka juulirde julde jamaa, baraaji makko hino fota wa naafuɗo jemma on fof. Si tawi ko geeƴe ɗen heɓuɗaa julde jamaa ka juulirde, baraaji ma hino fota wa naafuɗo feccere jemma. Musiɗɗo julɗo tedduɗo, ɓay na a waaway naafugol jemma on fow, maa feccere jemma on fow, ñande bee ñande, e to heɓaa subaka on ka juulirde julde jamaa. Ñande juuluɗaa subaka wo, Allah ittay ko ayna ma, reena ma, danda ma, ko hay e huunde ko boni waawataa ma heɓugol. No tawaa e muɗum kadi moƴƴereeji, ko tawata hay huunde kutataa ma. Ndaaree ɓee njeeɗiɗooɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala inni ɓee ɗoo njeeɗɗo, siforɓe ɗii sifaaji ɗoo fop, Allah waɗoyay ɓe ka ley ɗowdi arsi makko, ñande tawata ɗowdi woo alaa si wonaa ɗowdi arsi Rahmaan on. No tawaa e maɓɓe imaamun aadil, yeesoojo nunɗuɗo, wa shaabbun nasha'a fi ibadatillah, e suka mawnuɗo e nder dewal Allah, maa sonnaajo, kala ka inna gorko maa debbo fop no naatoy ɗon. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, e gorko maa sonnaajo hara ɓernde makko nden no yowitii e tottoygol farillaaji ɗin ka juulirde. Ɗoo ɗon haray sonnaaɓe ɓen, juulugol maɓɓe ka cuuɗi ɓuri e moƴƴude yawgol ngol ka juulirde. Kono non si ɓe timminii conditionji ɗin fii yawgol ka juulirde, haray naa yen haɗu ɓe. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "La tamna'u ima Allah masajid Allah." Taw haɗu dey horɓe Allah ɓen ka cuuɗi Allah, kono non, "Wa buyutuhunna khayrun lahun." Ko cuuɗi maɓɓe ɗin non ɓuri ɓe moƴƴande e dii ka juulirɗe, fii wata ɓe fitinoy. No tawaa e ɓen waɗoyteeɓe ka ley ɗowdi arsi kadi, "Wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat ayna." E on jooɗiiɗo jantii innde Allah haa gite makko ɗen wulli. Qur'aana janngee wulla, waajee wulla, annditaa fii laakara wulla, annditaa fii gabru wulla. Oo ɗoo kadi si kala yiitere wullunde fii Allah, haray Allah harminii nde yiitere ɗon jom mayre e naatoygol yiite jahannama. No tawaa e muɗum kadi, "Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa fa akhfaha hatta la ta'lama shimalu ma anfaqat yaminu." E on gorko maa sonnaajo, sifa o nelduɗo en ɗoo hannde jawle ka juulirde ɗoo, hara junngo makko nano ngon anndaari ko junngo makko ñaamo ngon okkitiri. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on no suuɗiri ni o sadaka e wondude kala addunooɓe ɗoo, woɓɓe ittiriino Amérique to, woɓɓe ittiriino ɗoo hay Lagine, addi ɗoo fii ko wallitoree fii nde juulirde. Mi toriki Allah no ɓe suuɗiri ni haa ɓe hewtini ka juulirde, yo Allah suuɗiroy ɓe ni kadi o naɓa ɓe ka Jannatul Firdawsil A'la. No tawaa e njeɗɗo ɓe on kadi hombo, "Wa rajulun da'athu imra'a zata mansibin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah." Gorko maa debbo, goɗɗo ɗaɓɓira ma bonki, fii yon boni du, inna tigi tigi on, min miɗo hula Allah, saloɗaa waɗugol bonki kin. Mi toriki Allah yo Allah reenu en, ayna en. Haray ado toɓɓere sakkitore nden kadi, ko okkata aljanna, hara kutaari ma hay e huunde. Ndaaree ɗoo musiɓɓe julɓe tedduɓe. Nanen en wowlii fii ka subaka. Subaka on artii kadi. Wo kala juuluɗo julde subaka, salminaa subaka on haa gayna, jottoɗaa juuluɗaa ɗon, jantoɗaa innde Allah, waɗaa istighfar, juulaa e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, janngaa Qur'aan, wonaa ɗon haa naange ngen fuɗa. Si naange ngen fuɗii, immoɗaa ruƴƴaa darɗe ɗiɗi, wo baraaji maa hino fota wa baraaji waɗuɗo hajju e umra, hara ko hajju timmungu, umra timmuɗo, hajju timmuɗo, umra timmuɗo kadi. Subhanallah. Kutataama hay e huunde. Salminaa subaka on tun ɓannaa ɗon, si ko paykun tindinta, si ko ɓeyngu maa tindinta, maa si ko ɓeyngu maa tindinay ma, si ko astaghfirullah watta, si ko a juulu e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si ko ya janngu Qur'aan, si ko ya wi subhanallahi wa bihamdi, kala no jantorɗaa ɗon innde Allah, hara hiɗa e nokku ka juulunoɗaa ɗon, haa naange ngen fuɗa, immoɗaa ruƴƴaa darɗe ɗiɗi, anndu baraaji maa hino fota wa baraaji aaden hajjuɗo. O waɗi umra, hara no timmi, no timmi, no timmi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe filliti laabi tati, tamma, tamma, tamma. Subhanallah. Ɗum ɗo woɓɓe yahi ɗo, si ɓe salmini subaka, salmingol ɓe, ɓe ƴawi ga danku. Ko ɗaanagol ɗon haa naange ngen fuɗa. No tawa e ko udditata arsike, ronkugol ɗaanagol bimbi. Si goɗɗo salmini subaka bimbi, ko yo jotto o jannga Qur'an, o janto innde Allah haa naange ngen fuɗa. Si insa non so o yahay golle, o yaha golle, Maa so o waltoyto hara o juuli walluhaa on. Si ɗen annduno baraaji ko woni e juulugol walluhaa, gooto e meɗen o woopataano walluhaa. Mo heɓi walluhaa ko ɓuri fanɗude ko darɗe ɗiɗi, ko ɓuri ɗuuɗde ko darɗe jeetati. Juuluɗo o walluhaa, baraaji makko hino fota wa ittuɗo sadakaaji 360. Goɗɗo itta sadakaaji 360, 360. Sadakaaji moƴƴi, laaɓuɗi, jaɓaaɗi, heɓa darɗe ɗiɗi walluhaa, haray ko non baraaji maa ɗi woni ko fotata. Jooni non, si tawi na a yahayɗo golle, a immi ga juuli subaka, a immoto naɓugol fayɓe lekkol. Sa juulata, a naɓay fayɓe. Jooni sa immi ga juuli subaka, jooɗo jannga Qur'an. Hay si tawi wona ñande ɓe, mais wonde profit, inna hannde miɗo faala nde moƴƴere ɗo, miɗo faala baraaji hajju timmuɗo e umra timmuɗo, hara ko laabiiji tati kadi. Toriki Allah yo Allah on okku en ɗum ɗo kadi. Si ɗum ɗon feƴƴi, haray sakkitoro hun ko honnum, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, o du'a ɗo. Wo si goɗɗo salmini kadi subaka, no salminirɗa subaka on, hara ka jottiɗa ɗon e hoore koyɗe ma ɗen, a wowlidaari hay e gooto, a wowlaari konngol hay e gooto, jannga o du'a ɗo, wi'a, "La ilaha illa Allah, wahdahu la sharika lah, lahul mulku, wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli shay'in qadirun." Jannga o ɗo laabi 10. Mi fillito mo. "La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli shay'in qadir." Sa janngi o ɗo, ko honɗum woni ko Allah subhanahu wa ta'ala on okkay ma? "Kataba Allahu lahu asara hasanati." O windante moƴƴi 10. Go'o. Ɗiɗi, "Wa maha anhu ashara sayyi'atin." O montanama kadi bakkatuuji 10. "Wa rafa'a lahu ashara darajatin." O ɓantanama kadi darajaaji 10. "Wa kana fi yawmihi dhalika fi hirzin min kulli makruh." Ñallal ngal fof haray Allah no aynuma, no reenuma, immorde e kala piiji añaaɗi ɗin. "Wa hurisa min ash-shaytan." Allah kadi reenama kadi, o aynama, o dandama kadi immorde seytaane. Wo ala hay gooto e bakkatu hun ko winnanteɗa nden ñande e nder ñallal ngal, si wona hara ko sirku billahi woni ko waɗɗa. Subhanallah. O janngol ɗo du'a ɗo, "La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli shay'in qadir." O ƴettatama mintaji 3, haray a timmini. Ha waɗari mintaji 3, a heɓi nde moƴƴere ɗo fof, ko ɓurnaɗo tagi e fof ngo yeetima ɗum ɗo, ya waɗu ɗum ɗo, fi ya heɓu ɗum ɗo. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum hanɗen jantorude inde Allah, sele ño'ugol yimɓe, bonnugol yimɓe, salmini to ngal woni pagan on tigi me moyi ka yaasi. Hiɗa perdude moƴƴere molanade. Haray mi anndintina ɗon honɗum. Ɓay tun hiɗen anndi hiɗen faggitaade bakkatuuji. Haray kala ka moƴƴere heɓorta, ko ya eto kadi waɗa nden moƴƴere ɗon. Ɓay ko Allah inni, "Fa amma man saqulat mawazinu." Ɓay golle ɗen ko peesoyte ɗum yawmal qiyama, hawnaaki bi iznillahi ta'ala, ka moƴƴe ɗin woni ko jiccoyi, inchallah. Wa akhiran, mi sakkitora honɗum. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, goɗɗo arno landiiɓe, ene nokkeeli ɗin fof, ko honto ɓuri e moƴƴude? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, ɓe annda haa ɓe lando haray Jibril. Ɓe landi Sayyidina Jibril, Jibril inni, kanko kadi o annda haa o lando Allahu subhanahu wa ta'ala. Jibril landi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah on inni nokkeeli ɗin fof ka ɓuri e moƴƴude, ka juulirdaaji. Ɓe inni kadi awa nokkeeli ɗin fof, so tawi ko juulirdaaji ɗin ɓuri e moƴƴude, haray ko honto kadi ɓuri bonde e nokkeeli ɗin fof? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam landi Jibril, Jibril landi Allah, ɓe inni wo ko aswaquha, wo ka marcheji, ka luumooji, ka fottete ton. Ko ton riba marsata, ko ton wondirte fenaande, ko ton etete ɗuyte, ko ɗon yeeyete ko boni, ko ton janfondirte. Jooni noon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no anndi ɓay ɗi bakkatuuji ɗi fof heɓoto ton, ɓe jonni en du'a. Tawata o du'a ɗo, sa janngi mo, nde ɗa naata ka marché, Allah o winnante guluuje, guluuje moƴƴe. O montanama guluuje, guluuje kadi bakkatu kadi. O reenama, o aynama e boneeji kala ko woni e marché o. Ko hombo woni on du'a ɗo? Ko nokku ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi al khayru kullu, wa huwa ala kulli shay'in qadir." Himo serti seeɗa e o janngeteeɗo ɗa naane. Mi fillitoo mo. Wi'a, La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa hayyun la yamut, biyadihi al-khayru kullu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahu o windante guluuje, guluuje moƴƴe, o montanama kadi guluuje, guluuje bakkatuuji kadi, o reenama, o aynama. Hara inchallahu, ɗum ɗo ko toɓɓe ɗe mi falteno anndintinde seeɗa, ko haanuɗen kipugol, selen kipugol tebbeeli yimɓe, ko haanuɗen jokkugol, selen waddindirgol yimɓe, ko haanuɗen jokkugol, ñentingol sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko haanuɗen waɗugol fiyo bakkatuuji meɗen monte, ko haanuɗen waɗugol fiyen udditane aljannaaji, ko haanuɗen waɗugol fiyen heɓu firdausil a'la. Mi toriki Allah, kala nanoyɗo nde yewtere ɗo, o saakiti nde yewtere ɗo, yo Allah o waɗan mo joddi mum aljanna, yo Allah hisinan en o radio laawol kisal, o hisina kadi sincuɓe oɗo, o okka en moƴƴere ko woni e nder ndu lewru suumaye. Yo Allah waɗan en barki e sabbordu suumaye, o tewna en suumaye, o newnana en hoorugol, sen hoori kadi o jaɓana en, ya rabbal alamin. Haray ɗo fii ujalatin sari'a, ko mi woni yewde ɗo jooni, inchallah, ko haa docteur, inchallah, ɓe naata, haray mi daro ɗon, inchallah, ɓe maakay wo haray, muroowo jentanto jiiɓoowo. Jooni noon haray fewndo meɗen murude haa jiiɓayɓe ɓen ara, inchallah. Ko honno goɗɗo haani jaɓɓoraade lewru suumaye? Toɓɓe 10. Pet mi woni e yewde, ko ɗee ɗo haanɗa préparde, inna ɗee ɗo ɗe tawday lan e suumaye, ko noon décision an on. Toɓɓere aranere nden ko jogagol tuubuubu e laaɓuɗo pos. Mi tuubay mi, ko mi wonno waɗde kon fop ado suumaye mi fillotaako. Woni goo. Ɗiɗi, ko jogagol décision ferme, inchallahu mi hooray, si wonaa hara ko nganto woni ko heɓi lan. Tati, ko inchallahu mi daroto mi naafa, mi daro e hoore koyɗe an ne. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe mara bakkatu, ɓe naafiino haa koyɗe maɓɓe ɗen fop ɓuuti. Nene Aisha maaki, ene, Allah yaafaaki ma bakkatuuji ma ɗin fof. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe maaki, "Afala akunu abdan shakura? Afala akunu abdan shakura?" Ene accata no mi wona jiyaaɗo Allah yettayɗo mo. Si ɗum ɗon feƴƴi, toɓɓere nayo ɓer nden ko as-sadaqatu fi Ramadan, ko be jogo décision ferme, mi hebbinay ittugol sadaka ka nder lewru suumaye. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo afdalu sadaqati ko sadaqatun fi Ramadan. Ko ɓuri moƴƴude e sadakaaji ittaaɗi ɗin fop, ko sadaka ittaaɗo e nder lewru suumaye. Haray si tawi ɗum ɗon feƴƴi, ko it'amu ta'am, ko ñammingol ñaamete, ñammina miskinɓe ɓen, waasuɓe ɓen, e alyatimaaɓe ɓen, ɓe tawata marana hoore muɗum, han hara feere nden no yaaji, ta yejjitu fii ɓeeɗo, wata naɓu fii neene tun e baaba, ta naɓu fii famille ma on tun, naɓu fii kawtal ngal, naɓa fii kawte ɗen, toolodal ngal, musidal ngal, bolondaaji ɗin fop, tentini, tentini, tentini ɓe wonɓe ka meɗen Konakiri, tentini, tentini ɓe wonɓe ka meɗen hara ko ɓe jalo. Hara ɓeeɗo kam kadi heɓay hannde boyri hal, janngo ɓe heɓa gosi, ɓe heɓa toori. Enen a huntora e ɗo e ndeɗa ɓanni huntagol, ñaamiteeji ɗiɗi, tati, nayi, jowi, ɗo jooɗi yeeso maaɗa. Ñaamiteeji hara hino bonne, ɗo woodi woɓɓe goo on toon, wallahi, hara hay sukkar on waawata yonnugol kam boyri hal. Ñande boyri heɓi wo gosi heɓotaako. Si ko gosi heɓi futti heɓotaako. Wona feere innugol kam ko ñiiri e maafe. Haray en fof meɗen mo beenotora. 100 euro ɗum ko 1 million de francs. Naam, docteur. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Haray ɓe heɓi ko ɓe sooda koye kilo gooto sukkar. Waɗɓe boyri hal. Cheikh Abdallah. Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, docteur. Cheikh Abdallah. Ñamminoyay mo immorde dinɗi e ɗen ka aljanna. Kala yarnuɗo ɗon ɗaɗo, Allah ko yarnoyte e beere wiyetende Rahiqul Maktum. Yo Allah yarno en weedu Kawsar. Si ɗum ɗon feƴƴi, ko tafsir Cheikh Abdallah. Toɓɓere jeegaɓere nden. Cheikh Abdallah. So a huntini hooruɗo, na mari baraji wa kanko hooruɗo. So a addi pakke gooto tamaro ka juulirde, a annda ko tamarooje jelu woni nder ton. Kala hooruɗo si ƴetti Cheikh Abdallah. A heɓi baraji, inchallah. Docteur, a yaafe ɗo ni. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on. Yo Allah yoɓ en moƴƴoddi moƴƴiri. Naam, Oustaz. Cheikh Abdallah, docteur naati. Machallah, mi darike ɗon, inchallah. Inchallah, barakallahu fikum. Haray, inchallahu, haray docteur Mouhamadou Wuri Bari, hafizahullah, haray ɓe naati ka radio, nanen ko mi wino kon, haray muro jantanto jiiɓowo, haray ko mi wonno yewtirde, haray ko haa ɓe naata, fii en waawa heɓugol ko hilni ɗen, hara na Facebook on tun e YouTube on, hilno ɗen inchallahu deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam. Haray mi darike wona ɗo. Fama kana min